alhamdulillahi rabbil alamin tagal yettude Allah julde rasul sallallahu alaihi wasallam eɗen jetta Allah e calmini hilfa meɗen diine e hilfa meɗen aada e alul beyt rasul en fof no potiri goppaɗo ala hen en jetti Allah wanno rawane ko watti hikka ko wanno rawande ko waɗi rawane ko waɗi teki hikka kadi hol ɗum ha joni koye nafoore jeeɗo ceerno men ɓesgu meɗen ɓesgu ceerno meɗen ceerno Mamadou Alpha Hassane woni ceerno men Momar Saar Ɗaahiiru Saar e miñum men teddugal ngal waɗanto julɓe ɓe fof wiyatake hewata toon tan teddugal ngal waɗanto julɓe ɓe fof Allah addi ɗum joni e oɗo subaka neɗɗo noon so diwi woyde diwti tan ne wawi sa diwi woyde a wi culuk nden jama ruttitako kono eɗen ñaago Allah tabaraka wa taala tawɗo oɗo Ɗaahiiru mbaɗo ɗeɗo gueɗe kamɓe miñumen ɓe ala na debbo ala na gorko noon ɓesgu ceerno Mamadou Alpha Sarr fof ɗo fotiri yo Allah julno baɗɗe moƴƴine battane wadde cellal ɓeyde mbawka ni weɓani de ɗum ɗo ko ɓernde tigui sellino wanni noon kadi ko jiyaton ɗo emin ɓagui men kaala ko ɗiɗi goɗɗi nan caggal muɗum mo jiir ɗum guite moɗon nanniron ɗum noppi moɗon to men welon juuɗe moɗon emin ñaagui noon kala ɗo julɗo woni ɓaade ko julɗo omo nana Ɗaahiiru walla omo yi Ɗaahiiru walla o anda Ɗaahiiru omo nana gueɗe muɗum yode wallu min duwade nde Allah juna balɗe moƴƴire battane guel ɗo cukalel tawno to juutanne fof nde keƴat hen alhamdulillahi rabbil alamin Allah neɗɗo wawa yimde hoore muɗum woni yimde hoore kala ɓiɗɗo hoore fof naji gonɗo ɗo so haali Ɗaahiiru tan o haali ko hoore makko haala ko noon min kalɗo e moɗon jettode godni Allah so tawi a dañiɗo laliɗa tan jettode godni Allah en dañiɗo laliɗen en dañiɗo gaddana ɗen allahumma salli ala mi gaynani noon mi fuɗɗaki ɗawni allahumma salli ala koye laso gonɗa to